Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on daɓe Jengol Placo TV mi silminake dow moɗon mi hafni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu nder raw moɗon Adama Haruna. Hande bo mi lortake ɓe tinninoje meɗen. Tinninore nde gaɗen tinnay hande ɗum deydey ko larani probléme ɗuɗɗe nder meɗen guidata ko larani hala application ji. Yake feere application ji ɗon a tawan a télécharge application mai ha naftira be majum ɗo to nasti application mai sai ɗum sala natago sai a yiya ɗum wurtake be hoore majum. A habda ha nasta naftira be application mai ɗum salo nda ɗum a télécharge ɗum a installe ɗum a wara ha naftira be majum sai a tawa ɗum ɗo wurto feere majum. Yake feere ɗum wima sai to a yehi ha paramétre a paramétri deydey a hokki ɗum autorisation hugo ha téléphone maɗa nden ɗum huwa sai a tawa ɗuɗɓe nder meɗen anda lawol ngol tokkata ya paramétre hokka ɗum autorisation ɗum fuɗɗa hugo ha nder téléphone muɗum may ɗo. Ɗuɗɓe nder moɗo ɗo sinkanami isin probléme ji man ɗo to a meɗi larugo yidugo be isin probléme mai nder application ji maɗa ngam may ɗo nda tinnore may ɗo hande min gaddani en de a laran lawol ngol a tokkata a régla probléme man ɗo. Marɗo haje larugo vidéo mai bo ma bo deydey on guido isin probléme may ɗo fu watana vidéo lamin ɗo hakkilo diga arande ha yogo ragare heɓa deydey fama no ɗum tammi warego. Amma hedde ko mayɗo miɗo toro deydey kala ɓen ɓe abonayi fu ta gijjite warugo less ragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru sai on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti han konta ton sai gar on mema ngel dow to ɗo on hokkata on deydey kala nde min gerbi vidéo kesol fu on darangol be koyɗum nonnon tan gijjite warugo deydey ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata deydey vidéo may ɗo ngol fottani on ta gijjite warugo ha less babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gada ko waddunogon vidéo ji tilimɗi nonnon miɗo toro on ta gijjite warugo deydey ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp Facebook Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man woni to a wari a mari haje wadgo ɗum ɗo sai a nasta deydey ha nder paramétre téléphone maɗa nda paramétre téléphone am ɗo ma bo mi wiya setting ɓawa to a nasti nder setting ɗum maɓɓitanake ma banni sai a wara deydey a ɗaɓɓita ha ɓe bindi application et notification nda ɗum ɗo ha téléphone am ɗo application et notification ça dépend de téléphone maɗa ça dépend de version téléphone maɗa ɗon téléphone ji feere a tawan ɓe ɗo windi application tan bon ça dépend min jam application et notification ɓe windi sai a tabbitina a wari a nati dow majum banni ɓawa to nati dow majum ɗum waɗi recherche banni ɗum waddantama bon jotta sai on gartana vidéo mai ɗo hakkilo bo ɗum mi fotayi mi wanna on flèche boɗejum ɗo yawa nda application ji am ɗo nda jotta alama ha mi memantay ɗo nda ɗum ɗo ɗum hollayam affiché toutes les applications nda application ji nombre maji mai ɗo miɗo mari ko watta 136 application sai mi wara mi clique dow majum banni ɓawa to mi clique dow majum deydey ɗum waddaniyam application ji man nda application ji man ɗi pat maji ɗum waddaniyam jotta exemple to mi warayno mi ɗaɓɓita application to mi mari haje hokkugo autorisation deydey je wala autorisation jotta nda application ngel mi waɗanta en alama ɗo nda ngel ɗo arewa 24 arewa 24 mi tammi on dari jotta ngel ɗo mi hokkayi ngel autorisation hugo ha nder téléphone am sai mi wara mi nata dow magel banni mi clique dow magel ɓawa to mi clique dow magel banni ɗum waddantayam to ɗum waddaniyam banni nda ha mi waɗanta en alama kuje ɗo ɓe windi autorisation ha setol deuxiéme ɗo hatton tan a warata a mema sai a mema dow autorisation ɓawa to a memi dow autorisation ni ɗum waddunete banni to ɗum waddanima banni sai a wara a mema dow ɗo haje arande ɗo ko haje ragare ɗo je stockage ko je microphone ɗo je a memi fu jotta mi wawan mi mema dow je microphone banni ɓawa mi memi dow majum a laari deydey no ɗum waddaniyam mai mi tammi on laari ɗo ɗum holliyam alama refusé ça veut dire que mi hokkayi ɗum autorisation hugo sai a tabbitina a wartiri ɗum je ha arande ɗo je ha dow ɗo misalu mi tammi on dari nda ɗum wartiri ɗum dow ɗo jotta autorisé a laari mi autorise ɗum to mi autorise ɗum banni ɗo ni sai mi waɗa back to mi waɗi back jotta to mi loroto mi nasta a laari mi autorise ɗum déjà e nda je deuxiéme je stockage ɗo bo non autorisé a laari ɓe holli je stockage ɗo non autorisé amma je premier ɗo ɓe holli déjà c'est autorisé sai mi wara je stockage ɗo ma sai mi clique dow majum banni ɓawa to mi clique dow majum a laari ɓe holliyam refusé sai mi warta ɗum dow autorisé man ɗo to mi wartiri ɗum banni sai mi waɗa retour fine ma déjà a laari ɗiɗi fu ɗi garti mi autorise ɗi jotta sai mi waɗa retour banni ɓawa to mi waɗi retour banni mi wurtake to jotta mi hokki application ɗo autorisation nga ɗo huwa nga huwan ha téléphone am wala hala mi nasta application may ɗo a yiya ɗum wurtake jotta sai a tokkita application ji maɗa ɗi naftirta fu giya ngay on deydey mari autorisation hugo ha téléphone maɗa ngay woni wala autorisation may ɗo jotta to mi dirtoto non less mi wara mi ɗaɓɓita banta application Chrome nda Chrome ɗo mi tammi on dari nda Chrome ngam Chrome déjà mi artino mi hokki ɗum autorisation to mi waranno mi clique dow majum banni ɓawa to mi clique dow majum mi wari babal autorisation may banni nda ɗum ɗo to mi nati dow majum banni on laari no ɗum maɓɓitaniyam jotta mi waranno mi nasta deydey nda microphone may banni misalu ɗo to mi clique dow microphone ɗo ni to mi clique dow majum déjà on dari no ɗum waddaniyam déjà ɗum waddaniyam alama c'est ɗum woni autorisé ngam ko waɗi mi arti mi autorise ɗum to mi wurtoto noon mi loro mi nasta nda ha je stockage may ma to mi nasti dow je stockage may déjà on laari ɗum ɗo holliyam c'est déjà autorisé
to banni a tokkata kala application je waddantama probléme fo yake feere nasta ɗum wurto ɗum holle sey to a autorise ɗum ma bo a hokki ɗum permission ɗum fuɗɗa hugo ha téléphone maɗa ɗon a warata dede a régla probléme may ɗon ni ɗo yelo dede kala mo laari vidéo may naftirgol fuu dede ɗum humtanay ɗum dede haaje muɗum non no mari haaje non may ɗon jarama sakiraɓe ɗon dammuɗum dede vidéo tindinore nde mi wiya cuwa mi wara mi tindina on ngam may ɗo kam départage lien vidéo may ɗo heɓa sakiraɓe ɗuɓɓe nasta ndara mbotoro be majum on jarama wassalamu aleykum.